araw adda ujunaji capanɗe jeego valorin o diñan ma en darani mbiyaɗa en yawi hay ɗum na hen wottade kumal diñe damɗi gadde maaro adde diwlin adde lejjum adde rewɓe gara dara mbiya ɗum na yawa ɓeydoye dare tan ka ɗo haala nawle ma ara teddinma nder galle ma hantitiɗi jawa mbiyaɗa ɗum no yawi titi ɓe kippito ɓe ɗaɓɓoya goɗɗum ɗum ko kalmi fof koko waɗete ñande wiya titina yawa ɗum samme diina yawta takkusan fota wiye jogonal nde naɓa ujunaji nogas nde fuɗɗa noon tukku rewtina hanti wiyede ɗum sala omo kaleten fuɗɗa en sukku sa kalkiɗi ko waɗete ko joni e nder ñalama kumane in heɓat ujunaji temedere kay na wawi sabbu debbo diwto kala ɗo neɗɗo waɗi ujunaji temedere e dewgal lamditoɗa si welimo mbaɗa bende ngoro cabba diwtoɗa kono ɗen ujunaji temedere mbeɗo hendu ɓoldu ɓoccol joni si takkusan foti kumal joɗama baba itta ujunaji ɗiɗi kayti gooti walla ujunaji nayi wiya bo huma dewgal onone ɗum ko tappale ujunaji nayi ɓole ɓoccolle ujunaji ɗiɗi ɗe tonne heddo ujunaji ɗiɗi ta yumma o mo yahano mo ñamli ko kala mo ñamli kaccitaji ko kala mo ñamli mboya koto si kalis o are o watta in hay mbuɗu addetake saabu kalis o yakkama ɓe dewa bunan ɓe koota dartaɗa sukke ñamande an yumma o darti nde ɗum ni nde ɗum jiimi e leydi men hande ɗum jiimi e fulɓe haaɓoɓe hande ɗum jiimi guitam ŋaas wona pito to kalmi ko teppere ko ɗon in leɗon joni noon ɗum bandiraɓe onon ne daren ɗum dako en hakkil ɗum wona hakkilantagal te yakkere jawdi koko harmi diyaul mali woni yebane jawdi delaɗuy haramun koko harmi anandi innal mubazzirina allah wi sakoɓe jawdi ɓe jakka kanu min ihwani seytani koɓe koɗeji seeɗani nden wota en cukku ɗum waɗen feere kibbitone ne mama en ɗo gonɗo ɗo hanki kisen daɗen min ko cohlumi enen fof ndenten mbaɗen jungo e faandu humoyaɓɓe dewgal wota gonto wirto yimɓe nayo humoyaɓɓe dewgal ko heewi wota ɓe mbirto nayo ko ɓuri yo ɗiɗo jah si wawa ɗum yo nayo jah si ɓe jeehi ko boni kamɓen nde ɓe naɓor seeɗa mumen ɓe mbaɗa e poos anani si ɓe ngari ɓe itta on seeɗa ɓe mbiya joom galle o ɓeyditor hay siko ujunnaje ma joyi mbaɗɗa e poos mbiya joom galle o ɓeyditor saabu joom galle ne wawa dañ koɗo waɗana ɗum teddugal walla nde andaro tawrata joom galle kono sa itti ujunnaji joyi mbiɗa ɗum hiiles jungo ma ɓeyditor kam ne waɗa ko ɓeydi hen mbaɗon teddugal mbaɗon teranga si kumal joɗama ɓumtina capanɗe jeegom ujunere mbaɗa jawdi kentina haala huuɓa si yeehi ha ndiwtugu foti janggo si welima mbaynoɗa sin yo salum enen ndiwtugu dañɗen wayno banda en fof ɓe gara ɓe kawrita ndiwtugu dañɗen ɗum woni jiigal men kono ɗuma en giya en naatinoɗa gueɗe men joni mbaɗa kumal mbaɗa on fere titi natana fere ndiwtugu galle ma firtoto galle o firtoto o mo okkata sa ari ñande fof darɗa ɗum o wima ko nekere hakkilma tindo e ɗuma hakkilma wilo ɗum addata ɗi boneji fof dewle kewɗe hande botari kumal firtiɗe am pagayɗe botari kumal firti waɗi hen ɗe gandumi min wat jaaɗo jeehi ñamloyi kaccitari guertoɗe yo ko kala addi waɗani koɗo o mbo yakori won ko addete anani de ɓe gari hay 15 ɓe gaddani botari kumal ndi damoñ ko ganduɗa hoorema ko damoñ huɓa debbo laano in wayi anani ɗon yawol ngol fuɗɗori nde ɓe kooti ujunaji tati ɓole ɓe gaddi ƴetti ujunaji tati ɗe mbawa ko jamlanoko o arti mo yaha mo sukke ñamade ɗon ngal dewgal rewi yawol natigal ha ngal firti koko gandumi koko mbawmi in yo goɗɗum ɗum wona cakan ɓalejo enenne ko en mawɓe ko en julɓe ko en hellifaɓe mbaɗen feere sen ji ko moƴƴani kaɓoɗenin mbasenen dañ kulol mbasenen dañ kersa saabu in moƴƴani enen fof ndenten kaɓe ɗon ko moƴƴani yimɓe si ji ko moƴƴani e nder mumen yimɓe mbat feere ɓe pultina e nder mumen tanami hande hanki nde min kawriti latmenge yimɓe capanɗe jeegoo e ɗiɗo worɓe kawri toon e nogas e jeetato rewɓe iɗo woni yimɓe capanɗe jeetato fawɓe ko hawri toon hanki kono nde haala ka haala goto kala yiɗinota kam woni kalatɗo o saabu goto kala ndekketini probléme o dow hoore mum wiya kala d' accord ɗo yo yekkit jungo mum wonde d' accord inde mum nde ɗo winda o signa ko fen gari d' accord sini ayi ngal dental ne machallah ɗum noon ko cukalɓe mawɓe ɓe immoɗen he hunde he ballen sukaɓe aroyoɓe ɓe ina wayno mawɓe gueɗe mumen danaka ɗe goɗɗoyi saabu mawɓe heɓe hande ɗo laabo joguiɗo ɓiɗɗo okkirteɗo kono sa jogaki ne ɓiyamo jogui toroytoɗo walla poɗɗo okkira nden ɓesguli ɗi hande juuɗe men goni nden mbaɗen feere daranoɗen ɓesguli ɗi daren ko hoytata koye gurdam men mbaɗeni
jamanu o tolnaake jamanu wiccigol wala yakkugol ko jamanu kittuɗo gonɗen jamanu cattuɗo gonɗen bo weeɓani hande kala ko mbawɗa meme aduna Allah hande in memota ko seeri nden yakkere heƴani ɗo tinnoɗen mbaɗen feere enen fof kaɓɓitoɗen saabu Allah e nelaɗo mum ndi bottari kumal karminen ndi nder men dakken ndi mum lagal eyyi kumoyanɓe ɓe yogol ɗiɗo ɓe tawa toon mawɓe ko dewgal ɓe garta wa illa ɗum feere wonde nde dañi feere nde woni joni an si tawi ɓiɗɗo ma hokkama maye ha pari lamdo jawdi rek kala ko lamdiɗa jawdi sa tottama pecciroya ñande fof wiya hande woni ndiwtugu ɓe kumo ñana hande woni alkemes ndiwtugu kumon ñana haala ka huuɓa kala on ganda ko wiyete ko kumal